on calmina bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti gueno no feewi ko kanko woni bawɗo baɗowo kanko woni joguiɗo dokkowo ni wiɗo newnowo kala ko woodi en juule koddanna baɓe Badji Abdoulaye Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo windere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaguima gueno moƴƴo yo gurdam mabɓe juut yo balɗe juut battane moƴƴeɗen du'onoɓe jinnaɓe mumen lutti yo gueno moƴƴe mabɓe tawde tawno ko noon woni e aduna e Pulaar noon ina weewi yeru aade ko didol e leydi koko momtoto e ɗum noon on jarama no feewi yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV bisimilla moon e yewtere men e innirande fayande no Pulaar heewide ni aadi bil aadi saladade ɓuuri firtude aadi ɗum noon en gaari huɓnude aadi mo gardirnoɗen e bandiraɓe ɓe kala e saaha arde ɗo e Pinal TV waɗandeɓe yewtere men wiyetede jime wona jime jaafoɗon yewtere men wiyetede fayande e hande noon woni hoɓɓe yewtere nde ko wambaɓe men tawi ina tawtora e debbo ñeeño jontaɗo o woni Guissé Binta Samba joni e wambaɓe ɓe gara innito saabu Binta Guissé kam on kay ko aadi tan ina wiye bisimilla mum kono on kam ko ɗo jeeya e ɗum noon bisimilla ma gorko bambaɗo nde calminta fulɓe ɓe. Wa aleykum salam Pulaar mi salmini ɗo pulla woni fuu e leydi ndi mi salmini ɗo pulla woni fuu e caggal leydi ndi en mbiyan bisimillahi en puɗɗiri barke inde Allah ko alsilami gollata fuu so wii bisimillahi ɗon narata golle bisimilla maɗa sanne a jarama no feewi kamɓe kala ɓe calmitimama ɓe mbima bisimilla ma yewtere men wiyetede fayande e bandiraɗo gorko nde calminta bandiraɓe ɓe alhamdulillah enno oɗo bambaɗo meɗen wiye Dala Baba Yero no mo grave griot en non so yama griot danger miɗo miilo hoɗo ɓende miɗo miilo du haala ɓende gonɗo makko o omo wi ɗum wara hawra yo nde weltare mi ɓi bayere tan ɓoori hoɗoɓe du andi miɗo miilo ko heewi e wawruɓe andi ko heewi e wambayi du andi siye ko bayere ɓoori eɗen tawɗa e maabo debbo o so nani wiyama jalaram lelle ɗana banda ɓurata marɗe ndindayi wallay bandiraɓe ne keewi keedi kam e maabo an e tawde demaɗam ɓula debbo weddi kasen ko eɗen jokki fulɓe fawɗa Maimouna Oumar Diallo a jarama no feewi ɗum noon kamɓe kala ɓe calminama e Binta Guissé walla mbiyen Marta Linda nde calminta yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV saabu ko weltare mawde joɗɗade e wambaɓe meɗen e tawi kadi koye tawtoredema ɗum noon ko weltare mawde bisimilla ma nde calminta bandiraɓe ɓe sa bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV yeɓoɓe émission Maimouna Diallo soko on woni émission men fayande mi salmini kala toɓe pullo wawi wonde e wonil ɓe salminama juurama yettama manama ko oɗo woni Guissé Binta Samba debbo mo ñooro wuuro mo sawde to yoɓɓe jibinta yontaɓe ɗo to susɓe jibinta jamareɓe ɗo Maimouna Diallo so waɗi Marta Linda invité e nder émission mum he wonan kam ko weltare mawde mawde e yewtude yeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV foof surtout Maimouna Diallo ko waɗata jimi o waɗata e nder Pinal TV ɗe ko jimi juɓɓuɗe ciftinoraji men hanki men surtout oɗo émission kadi émission biyeteɗo fayande mbaɗon feere onon foof garon mbaɗɗon compte he abonné daron kala ko waɗata o siftinarta men ko hanki men sukaɓe hannde donc mi salminimon no feewi Maimouna Diallo mi salmitima jarama no feewi seydi Guissé mi weltima sanne kadi kamɓe kala ɓe calmitimama e ɗum noon ceerno Gallo Sall koye ma garteten nam so tawi wiyama holi gonɗo Gallo Sall holko jabotoɗa bandiraɓe fulɓe ɓe so wiyama holi gonɗo Gallo Sall ko holto Gallo Sall jeeya ko hol ndi leydi ko hol ngon wuuro bisimilla ma sanga sanne min wuramin ko wiyete adu laamu saare faram cercle ñafunke e région Mouti
أجارة قال بابا سال قيل دانجي بندرا إمو حالا نجوم مكش tigi a jarama no feewi en beltima sanne wadde en gandi galosal ko gorko pullo bambaɗo beele galosal fin tawi bambagu ina e nder galle bamum woni galosal koko roni bambagu walla ala galosal walla mbiyen guirio danger kañum fin ko bammun en ko wambaɓe gonno kono ɓen gollirano ko kañum tan ari jokke ngol lawol mbiɗa yiiɗi kalna en hono ɗon wayi min mi tawi galle emen modi baku mi tawi galle emen du won bappañen peƴƴowo so moƴƴina ɓuluɓe moƴƴina boɗi hono abban jaati o baba yerwal hoddu waɗata rimɓe o ñagoto on wawi golle mum komo andadu sanne ɗum mi taw ɗum so hundi naadum hen caggal katin a yeehi kam guiri o danger yalba ɗum jokkin men ma en gartoy ɗon ok tigi a jarama no feewi beele ko naɗɗa e bambagu ko ka a ɓaman kasetaji walla ala ko neɗɗo waɗan inde walla waɗa yangue jaaha hoɗana jomum en walla ala aɗa hoɗa tan ni jaltina kasetaji walla yahan to fulɓe aɗa ɓama kasetaji e kala e saaha bo kasetiji mi innigi ɗani hoddu miɗo oɗa nenno fulɓe koɗananmi so wiyama fulɓe jaylini meɗe ɗi funade bo hono courtuguji ni en gat mi heewa e yaade ley courtuguji golle fu mo nanɗa a yiyat hen tampere golle fu mo nanɗa ta tampay a yiyata weeli mum aɗa faama gonga mi heeɗima tigi a jarama no feewi en beltima hen sanne eɗen nana aɗa wiye galosal kono kadi inde guirio danse nde nden inde ɓuuri lollude tigi rigui sanne holno inde guirio danse ardi inde guirio dange no ardini fuɗaɓe uttini ɗum fagal heeɗo guirio dange o fulɓe tan gaɗi kam guirio dange fulɓe nafoɓe so a landigi kam ko ɗum waddi guirio dange o waɗi sinami jamma Issa Amadou Boubou Diallo ñama kala joguiɗo sembe wala sina taw aɗa jogui rimɓe joguiɓe sembe sa heeɓi rimɓe nafoɓe jaɓoɓe ko gonɗa ko ine nde ganduɗa e ma fo ana yaaha aɗa faama ɗum noon a jarama no feewi wadde inde guirio danse beele ko an tan inniri ɗum hoorema walla ala koɓe gonduɗa yonta ko ɓen innirma noon walla ala ko fulɓe wonɓe caggal maɓe saabu a haali ɗo kaw Issa Amadou Boubou Diallo en calminima beele ko kamɓe dokkuma nde inde walla ala ko an tan inniri nde ɗo hoorema beele ɓeyde yuɓɓinde ko mbatta ko dokkuɗo kam inde guirio dange o jaati yo debbo kañum kam inde guirio dange o jomum jelijo bomarankoɓe kanko ɗum Mariama o wiyete aɗa faama Mariama Doumbia donc inde nde weli kam bantumin min ɗum inni e am fa gasi joni wadda firanam men inde nde e pular ha mbawen famde ɗum tigui saabu guirio dange kay elle ɗum wona pular aɗa wawi firande en ɗum mbawen famde en sanne ko woni guirio dange o e zaman gonɗe ɗum hande o e hoɗoɓe gaati an keewi haaloɓe an keewi hokkaɓe an keewi an woodi hoɗoɓe ɓiɓe anda ka fiyan an woodi e honno gorrumi joni min a warani gondam fu mo garanmi dadde kañum e dañal fu e hono ko mbawmi e golle am o ko waɓe ɗum heewa e sukaɓe fu wona mantanade Allah ko Allah hokkima fu jettamo defa o ɓeyde ni a yiyan won hoɗoɓe tateɓe koɗa ɓe mbawa haalde a yiyan won koroɓe soɓe koɗata ɓe mbawa yimede
donc nanna mbiɗa wawi hurde o yo dokkoye jomiraɗo mbiɗa wawi haala ka ɗum yo dokkoje Allah mbiɗa wawi jiwi ɗiɗi yo dokkoje Allah rimɓan ɓe tan jaɓami tan ɗum tan firtata guiɗi e dande o en beltima sanne e ɗum noon wadde hol jimol tan ngol mbawɗa yimde ɗo tan ha bandiraɓe ɓe ganda tigui rigui inde guiɗi yo danse nde notimi nanfulɓe ɓe kuɗali kaɗali nanfulɓe ɓe kannaki balde mi wowli Demba ɓi ɓeddo Demba mo yurminaki jam yeeso Amadou dañima Amadou Demba Samba more dañima Gouwa more dañima ko dañinema Demba Mamadou en kafaki albarka Ousmane Mamadou nan Demba wuli gate ɓornima gannaɗi gari tini golleɗi gari wetiraɗi tini ɗamal galle mum gadanama nan kala e ñagotoɗo Demba ñamtere fi muɗum o wona kaɓetere ñeɓe jam weeta bula ñaade dino bonnani ɗikki naga kala e ñagotoɗo nan ɗo woni bawɗi fara keko oɗi kerkertoɗi kebbinoɗi mino keñoɗi bakilimoɗi kelani keñe ladde wali wartali ɗi mbowli Issa Amadou Boubou Diallo bisimilla ma sanne tigi a jarama no fewi ɗum noon en beltima sanne e dande no weeli tigui rigui wadde inde guiri o danse nde ende notiri e guisse Binta Samba e holko ɓeydata seeɗa haade men arde e namdal e tigui rigui haalaji ɗi Galsan haali bon ɓeydanɓe tan ko guiri o dangere o ko on question jinnomi ruttindeɓe ka déjà o waɗi ɗum réponse mum bon mi ala namdal tan tigui a jarama no fewi en beltima sanne e guisse Binta Samba miɗi yiiɗi garana en seeɗa saabu eɗen gandi wambaɓe kamɓe ɓe jogui ko gollal mabɓe kamɓe ne keerigal ɓe jogui ko fulɓe e so tawi en garti e leñol men he eɗen gandi hande walla guila hanki ko daranade leñol meɗen ko ɗum yimɓe kuccani ko yo en ɓamtu leñol men kala no ina ɓamtoro tawi kono moƴƴiri eɗen gandi worɓe fulɓe ɓe ina mbaɗa hen golle mumen baɗɗe fayida ko noon rewɓe fulɓe ɓe e ani yiyandema beele kamɓe wambaɓe ɓe kamɓene ɓe kaani yantude yimɓe ɓe mbaɗa hirjinoji ɓe mbi yo Pulaar jangge walla ɓe mbaɗa hirjinoji tan no leñol ngol ina ɓamtoro walla ala kamɓe ko banggue moɓe jaari o tan wayno ɓamde gastaji walla ko nande mum ko on banggue tan ɓe kaani yaaru bon ngal namdal kadi mi weltima e mum no fewi bon sa wi bambaɗo tan way kono faltama ni donc min mbiyatmi ko ñeñago sa ganini yimɓe aduna o foof kala ko neɗɗo wawi wonde sa ala ñeña wala hay hunde ala hay hunde a wonani par ce que ko ñeñɓe ɓe jonnata ɗum ko ñeñɓe ɓe mbaɗata ɗum waɗa fayida leñol kadi so wiyama mono kala yo wat défendre banggue mum o pour leñol yito hoore mum mbeɗa andi leñol wawata yaade ga caggal ñeñe dewgal wattake caggal ñeñɓe hay so tawi yimɓe luurodiri pour kawlal arta jaam arta e nder wuuro walla e nder leydi yaata caggal ñeñɓe kala ko hunde kode tiiɗi ko kala no dimo lawori ha yetti won nokku so ñeñe mum ari mbiɗa sikki so haalde mum tan yankinto donc mbiɗa wawi wiide sa nani leñol ko ñeñɓe ɓe goni sabunde leñol ngol ko kamɓe joɓɓinta ɗum ha yooɗa kamɓe jonnata ɗum ha yooɗa kadi somi fayitade kam min kam banggal ñoyagal ngal wawa gadde ɗum défense no fewi mais sa nani leñol kam yaata ga nalanke ga caggal ñeño ga caggal jaydiyankoɓe par ce que hande aduna ko woɗi aduna moderne koko wakliti hay dimo ina yima hay dimo ina waɗa golle ñeñɗe ɗe sa nani ñeñe tan ko yo ñeño ha yooɗa ko yo yooɗa yo yuɓ ko yo few kadi ɗum woni heeɗe a jarama no fewi en beltima sanne e joni wadde so tawi leñol ala ñeñɓe ngol yahata ngol yooɗata ngol yuɓɓata kewgol timmata ngol watta valeur kadi kala ko ala valeur kadi ko hay hunde joni wadde hol darde tan e feñde tan nde ɓe poti kamɓe e ñeñɓe ɓene taw ko ndeɗo darde kadi ɓe poti darade ɓe janta e ɓen wiyeteɓe ko ɓamtoɓe leñol
ɓamtoɓe leñol e ko ɗum mbimani soko ɗum woni ɗum woni koye ɓamtude leñol ngol sa yi leñol ina yonne ha yooda ina yuɓɓina ene wayno Maimouna an joni keɓaɗo kew pour yangi ngue wela yuɓɓa so ñaño ala ɗon wiyata ko mayde ɗum ɗon ɓeyta kono sanga sigi ni mono fof no jooɗi futtini goɗɗo guite hay goto wiyata goɗɗo ɓi kaari hay goto wiyata goɗɗo seydi kaari ɗum neɗɗata donc sa nani leñol ko ɗum tan mbimi toujours ko ñaño waɗata leñol leñol ko ñaño waɗata dima o dima ko ñaño wiyata dima o ko de par ce que yimɓe rimɓe meɗo so gari jodi dima walla jatigaɓe muji gari jodi de kuccudiri oko mbiyata so mono fof ne hersa mantuɗo goɗɗo o mono fof ne hersa wiide goɗɗo ko ɓika mais so ñaño ɓeɗa tawa yoɗat yuɓɓat ko ɗum woni leñol ko ñaño woni leñol ko ñaño yuɓɓinta leñol ko ñaño dusata leñol ko ñaño kadi waɗata leñol valorisé surtout ñamɓe men fiyoɓe hodduɓe min kam toujours mbe ñaaƴira ɓe je suis fier de eux parce que ɓe paytan koye maɓɓe eɓe gandi ñamɓe hewɓe nan to ñamɓe ƴeewi e nder guure he surtout e nder leydi Bamako ɗo woɓɓe ɗum toon a fottani maɓɓe andata koɓe ñamɓe ñiga andata koɓe ñagotoɓe anda koɓe goni mais ñamɓe men joguiɓe kolli ɓe tout le temps a yiyama ɓe mbakke e nder hoddu e nder circulation ngaji maɓɓe e tout tawno ɗum ɗo ko bambaɗo walla oɗo ko sakke walla goɗɗum donc min kam ɓe ñaaƴiraɓe mbeɗe yiɗi ɗum trop par ce que ko fina tawa men ɓe goppani hanki men ko golle joɗɗe kadi juɓɓuɗi beltinoje ɓerɗe hono guindiyankoɓe tigi e ɗum noon a jarama no fewi waɗi fayida tigui rigui min beltimo hen sanne e ma en garto e ma inchallah caggal nde certuɗen e Gallo Sall a jarama no fewi ceerno Gallo Sall e artude e maɗa Maimouna jafoɗa seeɗa wonkoɓe famani kadi seeɗa hen ko sall walla ko sare sall ko sall bambaɗo sall min kam mi meeɗa yiide ɗum ko gowoyam hannde est ce que oɗe mbawi artude caggal seeɗa par ce que mbiɗa yiɗi namdademo sall ko hannde waɗi gowoyam nande bambaɗo sall ɓe meeɗa nande ɗum ɓe meeɗi nande jettoje ha kewi sall jettoje ha kewi ɓe yalto e jettoje ñamɓe ɓe woni mais sall o ko hannde c'est la première fois so tawi omo wawi ruttitade to voilà ruttitade e yettode hen seeɗa holko addi sall o bambaɗo sall o par ce que mi meeɗa yiɗi ɗum mi hawani seeɗa bambaɗo sall kono addi sall o ko bamako yettede sall mi meeɗa yiɗi bambaɗo so yetta sall ɗum noon guiri yimɓe mbawi inchallah nde gartanta hen bandiraɓe ɓe wadde ɓe mbawa famde ɗum tigui rigui e kabaru sall ona e kabaru sall minen salankoɓe min lawɓe asugo amin jaati jaati Sénégal iwata aɗa andi Sénégal ko ɓuuri hewde toon ɗe horoɓe gaati e haaloɓe wiyeteɓe wambayɓe ko jaali en fuya lawɓe noon donc sall labbo ne woodi quoi sall labbo ana woodi pullo sall ana woodi maabo sadda ana woodi eyo donc mi meeɗa yiɗɗu mi meeɗa andi ɗum donc go'oyam hannde ɗum adan kam wiide waɗna ɗum différence quoi par ce que toon nawnet ɗum ban goɗɗo yoko fenade koye kon noon jaati on jaati a yerdaka so yeehi hunde sa yiɗi fa paama tan ganduɗa tigi sa anda hunde a landaki tan a famata tigui a jarama no fewi ɗum noon wadde en paami tigui rigui e namdal men e jeegoɓal ko beele ko mbaɗata ko beele aɗa jogui hen walloɓe mbiɗa jogui walloɓe walloɓe ñama kala ka riɓɓe tan mbiɗa jogui Demba o mbiyatmi huuli gacce ɓornima gamnaɗi gaari tini golleji mahi garam golleji gaari tinɗi seedu gaari wotiraji tiɗɗi damal galle muɗum gajanama ñama kala e ñagotoɓe Ousmane Mamadou e ɗum ɗon welimo sanne o wimi jannimo sanne ɓeɗani kam dokke mawde mbimomi kasim Demba tawɗo ɓuural taganaɗo ɓuural jamɗo tampande lamɗo fano andita tamo wala ngaji timɗo tawani fuu so dande junggam tawi dande hoddu ndu dandam son to gullal wiide Ousmane Albarka saabe dokkal o ndimako o wi ɗum du kasim welimo sanne mo ɓeydi kasim minen so neɗɗo ɓeydi dokke tan men ɓeydan jettoje en ɓe siko ɓe mbawi golle amen mbimomi Demba ŋarɗi golleji ŋakkama ñam kala e ñagotoɓe mobilaji mum ŋaari e godoroji ŋarɗini kañe e koye fulɓe rewɓe min gala mi ŋakki dañi mum dan galleji fulaki oyo goto e am ballowo kam wakkati fuu ballowo leñol ngol du fuu tigui a jarama no fewi e so tawi en garti e banggue gollal eɗen gandi gollal kala ko ngal wawi wonde no ngal wawi wayde foof a heɓani maggal gueɗe ɗiɗi a heɓani maggal caɗele a heɓani maggal nafoje
e beele ko puɗɗiɗa gollal ngal ko arde hannde beele won caɗele ɗe keɓɗa hen walla ala caɗele jonka on tampireji nawɗo tampireji woni mi faami tan golle fu mi mbalta ka waaliɗa tampon aran mbiyan ndeka mi natanmi ñaagunde nde mbiɗa leeli jamma tan min mi anda abbam mi leeli jamma tan fa koyɗum mi yi'imo a baɗa mi yiyayno e koyɗol min jooɗodi min kalde mbiyante mi janngowo jaati Qur'an min gaajodi o wi kam so fini beete mi yalta ngendi ndi wonɗo sifaniri kam woni mi yaara to somi yeehi toon mi yetto lekki gooti somi yettiki lekki ki fu mi feƴƴaki mi itta hen hoddi mi moƴƴina hoddi am permel min feƴƴi lekki so ittumi so cihnomi hoddu ndu moƴƴini fa ngaɗi gaɗumi hoddu am permel nanno ko naatumi hen ko 2013 aɗa faama farde am foccitade e muɗum fa gasa mi tampi hen fa sanne mi ɓoyno nde ay kuuɗe ɗe fof so hakkille ma ana hen aɗa yiɗi ɗum tan a heɓan hen lawol a jarama no feewi e ɗum noon en beltima sanne wadde ko fulɓe mbiyata ko tan koronaka ɗum nafata wadde kala ko neɗɗo roni ene heewi ɗum nafata a jarama no feewi wadde garten e holi nafooje ɗe keɓɗa e gollal gollatangal e woni mbamba hol nafooje ɗe keɓɗa tawi ko sababu ɗum rokkumaɗa mi heeɓi sababu gollal angal mi heeɓi hen galle leydi Koudoir le gollal ngal mi hokkama hen motoji aɗa faama e le gollal ngal mi waɗama invité hakkude leydi e leydi mi waɗama invité iwde Bamako ɗo yaade Sénégal a baɗa mi yaade Sénégal so wona mbiyan ɗum fu le gollal ngal mi heeɓi e moƴƴere gollal ngal ko keñi hen fuu somi wi miɗo wawi witanade ma fa timmi mi wawi witanade ma fa timmi tigi a jarama no feewi min yiɗi munkeɗa kam seeɗa feewi e waggol am ɗo Issa Amadou Boubou Diallo kañum hoddi kam ɗo a baɗa mi yalta e télé so wona hannde Seydi Diallo kañum laatini kam sababu mi wara ɗo ɗum ɗum pulaako ni golli aɗa faama mbiɗa berkini Issa Amadou Boubou Diallo sanne e tawtude e mawɗo pulaako o fof ɗum woni Abou Sow en balloɓe liñol fa yaara yeeso ɓe fof mbiɗa duwanoɓe sanne Allah wallu liñol Allah naɓugol yeeso bisimilla maɗa sanne tigi a jarama no feewi e ɗum noon en beltima sanne wadde no mbinoɗen ni tan gollal ko ngal wawi wonde foof a dañan maggal caɗele a dañan maggal nafoore e oɗo bandiraɗo gorko innitinoma e o wi Sékou o wiyete beele ko an e makko gollitta walla ala kanko oɗo miɗen gollida sanne kanko golle ko golta ko ɗum gollanmi min jiidi hakkilleji amin ɗi jaadi sanne kanko gawla noon aɗa faama min ɓamanimo du aadi hunde fof ko warti e amin fuu kañum ko warti amin fuu kanko woni hoore aɗa wawi jonga ko heddi ko lamɗama ko heddi kacin komo andi fotata komi haala tigi a jarama no feewi e ɗum noon Sékou yettonde Sékou Ndiaye eyyi ɗum noon en beltima no feewi e saabu wi ko an ka gawlo ko onon ndendi gollal ngal saabu nane Binta Guissé haalino wonde ñeeño foof ko gotum ñeeño ko ñeeño tan hono no pullo woniri pullo ko pullo tan so en garti kinde ɗe ne ñeeño ko ñeeño tan eyyi miɗa yiiɗi ɓeydana en seeɗa e ko haali e jokkodiral moɗon e ko nandi hen ko adi nde gartoyten e ma tera ɗum ko kadi jaffoɗon seeɗa so tawi ɓe mbawi change de gasi ɗi mbatta ɗum ɓoggol gongol mi heɓɓino gueɗe ɗe so haali ɗo joni no bakalita ɓulo debbo gonga ma anuma so yi worɓe gondi golle a gokka a suɓama le worɓe fuu gonko suɓma golle ma o nemno mimirɗo hono joni sa heeɓi ndiyam sa ɗomɗuɗo sa hawri e ndiyam a hokkama ndiyam ɗamma sa yeeyi reedu ma mo heewi anda wiyatoto sanne
anoy hono non min ko hoore am jadi bi baye tambule wara wasade wana maabo wana sakke wana labba wana payo kala di adama fu gollo o golle mudum al hasidine golle ango warani wonte batto gollal non o kambe tawi goddu bamba tawi goddu labba tawi goddu wawdu du tawi goddu mo wima Sénégal ni ton ya lawde kany ana jogi koddi mudon na koda wawlude do ana jogi to koddi mon na koda ana ngada cekki yala wala fu mo anda so warti gaadu masina ga wambay ana jogi hoddu mudum ana koda yoade se deldi golle ma o weli kam fu amata kam biya e jiida gileji so ko so den pawri sanne fu awara mbal ngarami walle andu so wadde min dum nodde ngaram balla adun dum balli ka go watti e galle makko fu o mun jodi do min woni hoore mun so deldi ko dimi min mo noddo to yasi ko wa ndokka o dum anje jiro danze so ni wala do fay o bani aaji Allah fa so mi hawra hen on netta kam tewdi kam siyo ko handa ka ayaba yawrude dum ka nanga dum yembe wadi galle men dum wadi dum ga wadi dum ga gidu mali nana net jogani dum andi aadi fu kala ka taw ay leydi so wi mama ngara balla dum golle mudum no fo golle fu ko taw da yappa on no yeppi li golle mudum no bay abdi da mawdi tawere bay teddide gawdo so yeppi teddi mama an onon non yeppi ka golle ko tiddina so ko yaadon da Allah teddi dum teddi dum yaadum koydo fu so wi mama hoydo wuri wawa sona Allah ko dum non a jarama fiyalu yoni sanne e Seydi Sall e mbiɗi yiɗi gartana en eɗen gandi gilanane oɗon jogui leɓol gotol holno ngol leɓol wiyete ngol min joppuno joni gonnan ngol joppuno ɗon joni ba oɗon jogori jaggude ngol joppuno ɗon ngol holno ngol wiyete ngol min joppugol bawɗi fara wiyete holi ganiɗo hoɗanede bawɗi holmo adi hoɗanede bawɗi fara e adiɗo hoɗanede bawɗi fara e pullo kañum hoɗana bawɗi fara kono mi minti inde makko nde seeɗa Samba Guelaji yeegi ko neɗɗo andi ko aɗa yeggide Samba Sakirago oɗon jaafono sidi pullo debbo o landiɗi nokku on so ɗon coupé ko wawi coupede waɗum fa bilti sanne Samba Guelaji yeegi kañum hoɗana bawɗi fara batte gorgu muɗum ko cuusal muɗum kañum hoɗana bawɗi fara anani tigui en nani ɗum tigui noon a jarama wadde so wiyama Samba Guelaji jeegi sikki ala yimɓe foof gandi holi gonnoɗo Samba Guelaji jeegi saabu ha joni e omo yaada e jamanu o kam Samba Guelaji jeegi defte ne godi ne muulani haala gurdam makko e ko nandi hen hayso tawi en jarani on banggue wadde joni e leɓol ngol jaggi ɗon joni ngol holno ngol wiyete ngol ɗo wiyete yoone koɗum firtata e fulfulde so pullo waɗi yenge jonga so weltare waɗi tan so kurtugo noon so lamuru noon so caalino ko tawa fu min gara min jooɗo min koɗo jeeɗo wudere min mbiya bisimillahi yoone mo yoode arrahmane yoone mo yoode arrahim yoone mo yoode werti e maɗa an ɗum on dimo min inda fulɓe fa e heewa ɓe garata dadde kañƴe daña ɓe tete nan inde mumen min indene andu kuya gaɗa moƴƴo en beltima sanne eyyi ɗum noon a jarama no fewi e ɗum noon ceerno e Seydou Ndiaye wadde en paami an ka gorko gawlo wadde hol jimol ngol mbawɗa yimande bandiraɓe fulɓe ɓe ko jawdi waɗi fottoreke jawdi waɗi faddade yarsa abbata yawdi hatta mayde ko yaade ko yaanaɗi
ma Allah boga iyo Matago naba jawdi wartana wonki ali wada akoyo de koyo mali anamali vana matago imbugayo de koyo matago usmana muhammadun hadiyo de amiyo de bawda halila on beltanama no feewi ɗum noon en beltima sanne weeli tigui kadi waɗi fayida eyyi ɗum noon guise Binta Samba ha joni mbiɗa yiiɗi artude ma seeɗa to banggue saabu enen kam ko namde joguiɗen hakkude namde joguima hakkude amen ma kono noon ko wasiya jabol ma ko wasiya hakkude ma e bandiraɓe ñeñɓe heddeɓe saabu eɗen gandi bambaɗo goton toon haade ko yewtere wambaɓe gonɗen o wiye Kalidou Tukkal Ba Kalidou Tukkal Malal eyi Kalidou Tukkal Malal kanko wiyata lappul seede pulaar jippo seede seede eɗen gandi kanko omo darani pulaar kala to gueɗe pulaar to mbaɗete o tawan omo dayni hen ɗo joni to gonɗen ɗon gonɗen koye ayawo yeɓirde Pinal TV kanko Kalidou Tukkal to woni joni ɗo koye lappol woni o wi so tawi o yeehi hayso tawi ko duuɗi 5 o rokka o feccan ɗe hakkude kanko jeeyi feccere Pinal TV jeeyi feccere ndeysan so tawi o rokkama ngaari o yeeya ngaari ndi o fecca e hakkude Pinal TV jeeyi feccere kanko jeeyi feccere so rokkama ko ɗum wawi wonde foof ko noon wadde hol wasiya mo basitoɗa ƴen ɓe heddeɓe ɓe saabu kamɓene ɓe jogui darde tigui rigui e leñol ngol namdal ma ngal weeli kam no feewi ko ɗum mbiyanmi leñol wawata yaade ga enen ñamɓe Pinal TV kadi arani ko leñol surtout o arani ko e lalankoɓe leñol sen teskima ha no feewi eɗen gandi télévision no keewe nder leydi Mali mais ene famɗi ko jeeyata hen malanke haalpulaar walla bambaɗo haalpulaar walla koɗowo haalpulaar ene jooɗi e nder télé ene waɗa ko Pinal TV addi on fartangue tawde noon ko Pinal TV addi on fartangue il faut que ñanɓe ɓe ko on en yo ɗacci hakkillaji mumen wonko won toon won dandorgal arangal pour ɓe jeeya kamɓe ɓe mbattu hakkille mabɓe ngal dandorgal hoto ngal helde holko woni hoto ngal helde toujours Pinal TV ɗo kono mbiyeten ni mbimi ko foɓɓoɓe amo e foti yuman ko en ballata koye men kadi ko yuman nangi feccinte yangi nde foɓɓoɓe amoɓe ngara ko neɗɗo wallata hoore mum nde walle ko neɗɗo jiɗata hoore mum nde jiɗa ko neɗɗo fasnata hoore mum fasne ko neɗɗo kadi waɗata hoore mum valeur nde mbaɗɗa valeur e Kalidou Tukkal Malal so wi kala to wawi yaade e nder aduna he kala ko dañi ko kanko Pinal TV ndendi ɗum par ce que waɗi Pinal TV ko hoore makko Pinal TV alana ɗo par ce que ko yimɓe mbaɗi walla arana ɗo par ce que ko yimaɓe jeeyi wiya ko fulɓe fof jeeyi Pinal TV ɗum noon ko fulɓe fof ko noddi juuɗe e ɓernde yeni hen en wona hen nene kono hen e dimaji hen fof ene nodda e nder ayaw noon Pinal TV pour télé ɗe pota mayde so mayi ko leñol ngol maayi
so maayi ko nalan ko men maayi so maayi ko men maayi so maayi ko en ko men maayi dum mo bassi ha joni ko tinnare ha joni ko pendital wasa hadde hunu ko berde be ko wallata ko yo balli dittin dum yo fof yo tin dum pour golle men be jukko pour eden jaha yeso basan hettinde caggal ko dum bassi toni bibbe fulbe surtout bibbe nyambe ha joni dadi darne be liñol ambe be calminaano feeri surtout maymuna ko mbirumi ni ñande ne wadi do vidéo goto Allah wadi vidéo wadi supprimer heban nadde e TikTok be censure téléphone bi mara wara do jimi ne ganduɗa jimi baɗɗo fayde so tawi ko jimi men hanki ene siftinora sukaɓe hande ɓe hanki mumen ene siftinora men holto ɗimmiɗen ene siftinora men holno potɗen waade no pullo wayata no pullo joɗorto no pullo hawirta eɓe potta wattude émission Maimouna o hakkille ɓe gaddana émission o sponsor uji par ce que hande ko yeru dokkanmi ɗemɓe keddiɗɓe ene wayno sarankullaɓe walla wambarankoɓe joƴƴina ɗo joni émission mbiyan Damon Son Diara walla joƴƴina ɗo émission mbiyaɗo Karola Diawara a yiyan kala to ɓiccuɗɗo wawi wonde e wonirti weltoto e nder émission e tel nder émission o jam émission o wurat par ce que ko hanki mabɓe ɓe gona e haalede koni an Maimouna nanɓe jooɗi ene ɓuuri eɗen naata bientôt 2 ans duuɓi ɗiɗi mum ɓe jimi fulɓe ɗe yuɓɓini hay siftorte men ko hanki men andeni en sukaɓe men to ɗimmi hanki hay hunde en jiyani hay dara en coynaki mi anda leñol ngol to tonni mi anda koɓe mbiyata pulagu ko amin tiɗi koye amin postini koye amin walla komin gendiyankoɓe walla komin haaliyankoɓe walla komin jogiyankoɓe holko yettini leñol ngol min martalinda mi yiyani ɗum jaafa ɗon seeɗa par ce que mino somi are haaltan mi haalan fof mi haalan ha laaɗa hol fof ɓeɓɓe sa waɗani hoorema valorisé a siftorani hankima wallani hoorema hol goɗɗo garowo walludema so Maimouna joƴƴiniɗo émission Cheikh Oumar Foutiyou Tall jippuɗe seeɗa jaafa ɗon so Maimouna joƴƴiniɗo Cheikh Oumar Foutiyou Tall so tamiraɓe Cheikh Oumar Foutiyou Tall beltake e nder hen ko tamiraɓe Karola Diawara garata walla ko tamiraɓe Damon Son Diara garata walla hol goɗɗo donc il faut que mbaɗen koye men taw d' abord valorisé il faut que ñaaƴiren koye men taw haade goɗɗo ñaaƴirde en ɗum mbiyatmi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo yimɓe goppu mone fof woni haalyanke waɗiyankoɓe to goni koɓe majjirɓe en mone fof woni yimmiyanke mone fof woni foɓɓiyanke il faut que wonɓe lesɓe ko kamɓe dokkata wonɓe dow yiyeteɓe courage kamɓe mbaɗata men enen jottoɓe télé ɗen kaala ɓe kamɓe mbaɗata men valorisé ha mbaɗen valorisé ha ganduɗen ha jiiɗeɗen ha korsine ɗen mais ga soɓe goto fof yoofi junggo mum wi jokke golle hono golle yarata eɗen jokki golle ɗeɗe eɗen hen eɗen caama hen eɗen immo hen mais kamɓe wonɓe lesɓe soɓe mbaɗani pour yiye kamɓe ɓe jeytake ɓe soɓe ballani men enen yiyeteɓe ɓe donc yeytake leñol ngol yahani yeyngol boujani min ko ɗum mbiyatmi toujours ko yalla faabo men faabo leñol ngol yalla wallu en walla leñol ngol saɗa ɗum ala ko dirti taw hay hunde ko jiiɗen yo gueno wadde beele ɗen dirta ya rabbi inchallah jarama no feewi haala ma waɗi fayida tigui rigui wadde ko kamɓe ɓe jeyetake ɓe ko kamɓe ballata ɓe yiyeteɓe ɓe e ɗum noon jarama no feewi kadi ko haala mbaɗa ko fayida kalɗa saabu so tawi ko ɗemɗe goɗɗe ɗe walla mbiyen leƴƴi goɗɗi ɗi kamɓe ɓe jagguirta hunde mabɓe ko joɗɗiɗi ko ɗum famɗi foof kamɓe ɓe mawninan ɗum ha mawna hono enen ina wawi taw en jarani on ɗon banggue e ɗum eɗen poti miccade hen no moƴƴi wadde e so tawi arino e adan somi ruttima seeɗa e haala ma wonde téléji ina keewi kono famɗi tan to jeeta nde ɗo yewtere ko wambaɓe jooɗi ina jeeta ko saaha min jiyatnomi ɗum Africable eɓe jaltinanno Farba Sally e yimɓe Farba Sally en joom bolongaji en ɓe eɓe jaltinanno émission munen kala aset ɓe jaltinanno kono ko heddi ko kay hay so tawi no woodi mi wiyani ala de kono mbimi komi yiyani kono so tawi yii joni kala saaha émission wambaɓe walla émission ngaji goɗɗi ɗi jaltatano ina jalta ko sababude Pinal TV ko ɗum saabino ha Pinal TV waɗa Pinal TV waɗira ko enen fulɓe eɗen ɗawa e kalirɗe e nokkuji foof wadde en jeeyi ha en mbaɗi hunde watti yiyeede ina meme wadde ko joni poɗɗen ɓeyɗen jogoye maɗi e nder jeese men wona fattade haala ma ka a yi émission ngaji ɗin ɗin jiiɗa est ce que e nder leydi mala a yiiɓe alaji to waɗi bambaɗo invité ar haalto ƴiwɗa ar haalto jooɗiɗa ar haal ko mbaɗɗani ko Maimouna heeɓi on fattangue walla ko martalinda o heeɓi on fattangue Pinal TV hokki men on fattangue yen mbaɗ ɗum mais pourquoi pas walloɓe ɓe kadi émission wurirta kamɓe ɓe garta pour wallude émission ngaji ɗin nguur ko ɗum won caɗele ɗe ko ɗum woni ko ɗum mbimi en duusani en cowa irtude
kono mbela miijaaki wonde ko woɓɓe nan toon taw ko ɓe ngannda eɓe poti kamɓe wallude jewte ɗe sabu ɓe mbiyan e ñande mi haalino ɗum e émission ngam gooto mbimi e miijam ɓe mbiyan e yeru joni mi hokka Maymouna Oumar Diallo kañum ko jahowo won arta Maymouna kay on kay ko gaynuɗo golle ko yaɓete so lewru mum maayi on kay ko kañum foti wallude woɓɓe kono woɓɓe potani wallude ɗum beele wona taw miijo ngo yawri ko ɗum tampini en aɗa andi hunde wotere ko tampine leñol ngol toujours sa a yalti a woni jeeteɗo tan mbiyata ko an a jogui hunde foof hay so tawi Maymouna ne heeɓa ɗo million e nder suudu Pinal TV hol gaddanɗo ɗum Maymouna hono Maymouna heeɓiri on million ko ɗum donc ƴen dañji wona jobdi ndi addantuma puusade ano ko yidde hoorema e yidde leñol ma pour jiiya leñol ngol waɗe valorisé ɗum yettima ɗo to Pinal TV pour sistinorde sukaɓe men hanki mumen ko ɗum yettima ɗo pour farnorade hoore ma ɗum yettima ɗo ɗum yettin kam ɗo goɗɗo ɗum yettin ɗo tullugoɗo mais ɓe gandi ɓe paam ɗum fofaji mbatten lisanta pas du tout en keɓani hen sponsor uji en keɓani hen goɗɗum ɓeɓe gandu ɗum ɓe paama ɗum émission ngaji men guurani e nder Pinal TV il faut ɓe mbatta ɗum hakkillaji soko ɗum woni commerçage men mbeɗa andi so manda so Maymouna kam sone yaaha kiwoɓe mais minen kam ala foto min konkani ala foto min konkani damal mi wiya min après ala foto min jettaki wiya amin ha caggal mami artena surtout ɗum kam ko mbayi ene jogui toon haalel gotel deftuɗa pullo mbiya ɗum salamu aleykum wima eyi joni mbaɗa ɗum hoorema présenté gayno wima je te reviens holo ɗum mbatta révion hono révion gonɗo toon je te reviens mbiɗen dari yeeso noon kalta ko haal ɗum ko ɗum wari en minen ko ɗum muusi en mais yawde amin juuloyo amin juuloyo amin gadda ɓe minen ko ɗum wari amin mbawi wiide guila émission ngaji Pinal TV min fuɗɗi ga e min keɓa hen sponsor ni laatil nannowo kalisa Pinal TV gaya jibota émission goto walla ɗiɗi ɗum ni sa daari source mum tata ko ɓalejo holko nafi en wallahi nafa il faut que leñol ngol watta hakkille mum tena ala ko bonnantaɓe an keɓaɗo joni émission mo mbatta e jimen e mbatta hankiɗen neɗɗo goto mbawi waddemo ɗum sponsorisé hitande hay hunde ala ko bonnantuma mais est ce que a dañi hay goto a heɓani taw minen mi yalla ɗimmo amin ko min keɓaten ko min sukkuñaɓe hen woɗɓe dokkata amin ko nda 5 ans ɗum ɓe dokkirta amin ndawata ñaami doriɓe inchallah garam ko noon ɗum noon wadde duwatoɗen tan ko yo Allah rokku leñol ngol faamu en belle mbawen famde tigui rigui ganden ko yehete ko ko enen foof jaaha emin jeeyi ɗum kala ko mbaɗa waɗira ko sababude men wadde walloɓe ɓen yooɓe wata ɓe ballir sababude inde kaari wata ɓe balli wona Binta Guisa ɓe ballat wona Maymouna Oumar Diallo ɓe ballat wona goɗɗo gonɗo e Pinal TV tawi ko pullo wona on ɓe ballata ala ko leñol ngol ɓe ballat saabu Maymouna Diallo walla Binta Guisa naaki e télé hoore muɗum saabu so tawi ko hoore ma tan ɗum ina weeɓi kono joɗaniɗo leñol on ballu ɗum o walli ko leñol ngol e ɗum noon jarama no fewi haalaji ma ɓe mbaɗɗi fayida e ɗum noon ceerno Gallo Sall anne hol wasiya mo joguiɗa emo aɗa wasiyo bandiraɓe fulɓe ɓe ko kalanmi pulako meeɗa pulako fuu hawra renta ɓe laato inna goto ɓe laato abba goto pullo o tinno tan foti mo accu leñol gongol fijiramo so a pullo noon a acci leñol gongol ɓuranima dina leñol magol so fijirde noon walla soko ɓamgol jaati noon aɗa faama an ka ko ndimata ko laatata ko pulako wawa du wonde pulako respecté pulako Allah hokki pulako ko mawni sanne aɗa faama ko ɗum Allah hokki pulako pullo ɗo pullo tawa fu so bamaranke so si goɗɗo so pullo goto tawama ɗon a tawan jama o fana andimo ko ɗum saabi ɗum ƴeew so yiyama jande singaji ɗi fuu pullo ɓuuri janggude so yiyama cuusal singaji ɗi fuu pullo ɓuuri suusude so pullo mutti tan cala e mum
aɗa faama ɗum ɗon nanna hono pula ko jaati ka yaafa heɓude ni nanno miɗo wiya adama allah idrissa allah seyni allah wallimo allah faamno sanne e tawkiri seeku allah e boli pullo ballo pulaako jinɗo hoore mum jinɗo ko iye muɗum e tawkiri demba moussa amadou diallo o ɗo pullo ballo leñolngol o yiɗa fof kona pullo ko namata fulɓe yaade fof ɗum demba moussa amadou yiɗi e tawkiri ousmane mamadou nanno ko heddi kasin ko ana junngo allah tigi a jarama may min o nafirade haalama o wi sa yi jogui ɗum mbiɗa ko pullo sa yi cusɗo mbiya ko pullo sa yi jambaɗo mbiya ko pullo sa yi joɗo mbiya ko pullo sa yi joɗɗo mbiya ko pullo holko nafi leñol ngol may mum ko fof nafi men enen hannde e nder modernisé aduna o mais si kalden gonga so probléme ali ko fulɓe ndondi so caɗele ali ko fulɓe ndondi hol je sais pas comment dirais holko addi ɗum enen ɓuuri suulde enen ɓuuri ƴowaade ɓeɗo enen ɓuuri yawaade joni enen ɓuuri yarede aduna he joni ka wadde mi ƴetta namdal ngal tan mi ruɗɗatino ngal maɗa mbawa famminde en hen seeɗa tigui rigui voilà min toujours ko ɗum ɓen ɗum attani haala makko he so wonɓay ɓe manti so ɓaleɓe manti hay ɓalejo ɗo joni sa wi ɗum an aɗa yooɗi ɗo wiyata min nenen ko pullo walla manam ko pullo wallahi ko sa yi joguiɗo wiya min koye fulɓe jaltumi allah mi rokki on fakkange fulɓe mais ha joni caɗele ɗe probléme uji ɗi e yimɓe mayɗi fof fulɓe ndendi ɗum pourquoi yaware nde pourquoi hettude caggal fof ko enen jogui mais ko enen ɓuuri lesɗe ɗi yano wonde il faut que bandiraɓe changene mbaɗen il faut que leñol ngol il est temps que gonen jaɗen aduna o yaara ni tigi eyyi ɗum noon a jarama no feewi e anon Sékou Ndiaye e konngol maɗa cakki toon no mbaynodirta e bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV saabu waktuji ɗi ina ɓaaja mbasa junnade hen saabu hojomaji seeɗa keddude ɗen ko mbawmi wiide tan fulɓe enen kantinnaɓe wiide ina muɗum pullo wiide abu muɗum pullo fuu yo andude hoore mum ɓuuri ɗino anda hoore mum tan yimere inchallah oɗon andude hoore mum soko andude hoore mum e andude aduna so ɓi adama anda e aduna andata hoore mum so wona anda hoore maɗa anda aduna sa andi hoore ma a andan aduna heddotama sa andi hoore ma a andan aduna wara yeddade ana won ɓi adama garɗo ɗum ko ɓi adama golli fuu e aduna mum so wona rewa allah sa rewi allah a andi allah ko andete allah ko a heɓan ko heɓete e allah ko kanko jaati haali e qur'an makko o wi bisimillahi en puɗɗiri barke inde allah arrahmane joyi hinne kuɓɗo gaɗɗanga arrahim joyi hinne keri lagara nano fulɓe ɓe juule ɓe andi allah kane ndiwɗa aduna fo a hewtatako ɗum a yaran caggal aduna caggal yoppete ɓe riwataki ko mbawmi wiide fulɓe so wiyama fulɓe Sékou Amadou en jaɓɓiki Sékou Oumar en jaɓɓiki koɓe golli ko ana mawni nenno worɓe so ndogotiɓe ɓeɗo no kaani tinade anda koɓe golli ko kamɓe ɓe golli Sékou Amadou golliri dewtere e leƴƴi sariya diyana Sékou Oumar kañum ndu dobitika ɗon golliri ɗum nenno fulɓe ɓe ɓe nammodira ɓe dokkodira ɓe laato e inna goto ɓe laato abba goto ɓe naato damal gotal ɓe jettira damal gotal hunde fu ɓuura kawral hono kawral wala eko ɓe landini Sékou Sala o laati mina haalendema tanta o
e jaɓɓiɓe e ley min haalata minen kam komin nani nde seko sala warno ɓe landi mbi seko inamo a waɗa duwaw sa waɗi duwaw e duwaw maɗa o minen kam hitande foof sa waɗini min duwaw sa iwi guiɗɗaɓe min keɓata maaro min keɓata gawri ñande wotere o joƴƴini worɓe o wiɓe ɓe ngara ɓe jooɗo ɓe gari ɓe jooɗi o wi jendi muɗum ndi moye almami o waɗa almujiro o waɗa on fof ɗon juuta ko on kawara o min neɗɗo duwa o wala ɗum somi waɗi neɗɗo duwa o ɗo duwa o wala moynama o wi on ƴaggañaɗo duwa o ɗo rewuɓe goni ɓe duwawuɓe goni oɗon duwa o yata so samoya o yimɓe sowona tan ɓe nangodira so yimɓe nangodira il faut anda ɗo gala ndeysan ɗum fawande ɗo jikkaten ko o invitation labbo meɗen o a jarama no machallah en beltoma sanne eyyi ɗum noon guise Binta Samba e hol konngol ma cakkitol e mbawen waynodirde e bandiraɓe yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV saabu hojomaji men ko gasi haalade mi salmini fof mi salmini ko takki ko taari kala surtout ɓiɓɓe fulɓe hokkodirɓe juuɗe e ɓerde waɗɓe Ayaw Pinal TV fulɓe usta français ɗi mi salmini fof kala to ɓi pullo wawi wonde e wonirde ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke rokkodirɓe ɓerɗe e juuɗe pelliti cañi Ngesa Pinal TV pour nalankoɓe yo immo e niɓɓere pour haaliyankoɓe fulɓe jayjankoɓe fulɓe tobbiyankoɓe fulɓe yimiyankoɓe fulɓe yo immo e niɓɓere yo jeeri heddiɓe jiriteni eɗen calminaɓe eɗen calminamo émission mum wona e muno siko on woni Maymouna Oumar Diallo ɓe wima Seydi Diallo debbo pullo jontaɗo ganduɗo hoore mum fasnuɗo hoore mum ganduɗo gollidagal hay goto yettaki ɗo to Pinal TV ko fijirde e jallele tan eɗe salminma kadi kala to mbawɗa wonde e wonirde mi salmini galle mi salmini leñol ngol foof ndemmi tan ko ɓiɓɓe fulɓe ko onon min gonani ɗo min gonɗo ko yo leñol ngol yaade leƴƴi keddiɗɗi min gonɗo ko yo leñol ngol waɗe valorisé min gonɗo ko leñol pulaar yo ɓamti min gonirɗo ko leñol pulaar yo yaade leƴƴi goɗɗiɗi to jarteɗo ko ɗum tan ɓe mbi womoronkoɓe ne kala hunde ko hoɗere ɓe mbi so asama immima mono fof ko dengal ronigal jaggitto minenne so ƴiwone ƴiwni koye leñol he min jaggitto par ce que ko leñol ngol min jiiɗi ko kaye amin min jiiɗi koye amin min jiiɗi ɓamto ha joni e mbaɗen hen dew tan ko yalla faamu leñol ngol ya Allah ya barke salatul fatih yalla hollu men ngol on calminama Guise Binta Samba kañum e bandiraɓe musidɓe fof calminama a jarama no fewi ɗum noon Allah jarama an a jarama e ɗum noon ceerno Gallo Sall ne mbaynodirta yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV saabu so tawi ko sago wonno en ñallanno ɗo saabu onon ko kalton ko Guise Binta Samba ko haalata ko hunde sohlade tigui rigui kono noon ko juɓɓude ndi yaari noon ɗum noon konngol ma cakkitol mbaynodira e bandiraɓe yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV so jallale fullaɓe ɓe kuɗali karali ɓe kamnaki balgal kañe waɗama ɓiraɗam yippotake abbala kañe kay abbotake Maymouna Oumar Seydi Diallo ko Diallo jallinaki golle lodde bobanede janganni karileji arisiji lodde bo ande a tawɗanema ajagamadu nali fiidi labaje laaɓuɗo yanki fanta bakayam adan Diallo mayyama soma dan Diallo mo nawɗanno fulɓeɓe ko weli yarata bakini ko mettinotota bakini ko ñalluɗon ganeji goɓomaji mayrama Umaru a jarama no fewi Seydi Sall Allah jarama a jarama eyyi ɗum noon hojomaji ɗi koko jagguiri en juuɗe e baygal tan daɗɗal saabu eɓe ɓaaƴa en no fewi gasande no heddi seeɗa eyyi ɗum noon on jarama no fewi bandiraɓe yiiɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV on beltanama no fewi
e wonno ko yewtere men fayande tawi ina wonno koɗo men e Galosal e Seeku Ndiaye ɗum noon ɓe beltanama no fewi ko noon jiiɗo men Guissé Binta Samba walla mbiyanmo Mariata Guissé ɗum noon on jarama no fewi yiiɗiyankoɓe Ayaw Pinal TV ɓiɓɓe fulɓe on nani ko haala wadde so tawi waɗi cugge cagge perguitte yaafoy ɗaɓɓama yewtidanno e moon ko miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbom heelañi enen saahaji goɗɗi so hoddiro hawri hojomaji on jarama yawno bik